Onon fof. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. الحمد لله على نعمة الإسلام وكفى بها من نعمة. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وأتباعه وأحبابه وعلى كل من اهتدى بهديه واستن بسنته إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. جعلني الله وإياكم وسائر المسلمين من الفائزين. آمين، آمين، آمين يا رب العالمين. أما بعد. Musidɓe julɓe tedduɓe, teddirɓe l'Islam, ɓaawo en yettude o bajjo seniiɗo, wawɗo mo ronkata mo mara ɗimmo, juula e ɓurnaaɗo tageefo ngon Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ɓurɗo moƴƴude e tageefo ngon fow alal itlaq, kanko e ɓeynguure makko nden fow, e sahaabaaɓe makko ɓen fop, e kala wonɗo e laawol ɓee ɗoo, yo Allah waɗu en e maɓɓe. En weltanike Allahu subhanahu wa ta'ala, tawnuɗo en hannde jumaare aranere nden e nder lewru suumayee e hitaande 2021, ɗum no hawra 1442, fergu Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. No o tawniri en ndii ɗoo nii, yo o tawnu en kadi timmoode lewru ndun, wondude e jaɓaneede dewe ɗen, wondude e rinɗineede e naatugol yiite jahannama, enen e denndaangal mawɓe meɗen, wuuruɓe e faatiiɓe, e denndaangal julɗo kala ko waawi wonirde e hoore leydi ndin. En torike Allahu subhanahu wa ta'ala, ɓee ɓe o tawnaari, ɓe o tawnunoo rowani, o tawnaari ɓe hikka, yo Allah taw hara o yaafike ɓe si tawi o ƴettiti ɓe. Enen kadi, si Allah subhanahu wa ta'ala hoddira tawnugol en ko arata, yo Allah taw hara en fow meɗen en rinɗinaama, en okkaama aljanna, ya rabbal alamin. Musidɓe julɓe tedduɓe, khutba an on e nder minitaaji 10. Ko honno mi iniri mawdu khutba on? Ko ya lanndito hoore ma. Hannde ko 4 suumayee, mo bee yo lannditi hoore muuɗum, jongannde ma 1 suumayee haa hannde, ko honɗum e honɗum waɗɗa gollal tawata pellet ngal ɗoo ko a satisfait, hiɗa weltori ngal, ila suumayee on ari? On tigi lannditoo ɗum ɗoo hoore mum. E nder golleeji ɗi kontotaako ko waɗetee kon fow e nder lewru suumayee, ko honɗum tawata ila suumayee on ari, a wakkilike e muuɗum? Musidɓe julɓe tedduɓe, wonɓe ɓen fewndo ɗoo ka nder qaburuuji, hara hiɓe lanndetenoo, ɓe torotono Allah yo Allah okku ɓe ñallal gootal pet, ɓe arta e aduna fii yo ɓe heɓu ñallal gootal suumayee. Kono hay haata, hay haata, waawataa wonde, waawataa laataade. Golleeji waɗeteeɗi e nder suumayee ɗi kontotaako. Go'o, hoorugol. Ya ayyuhallazina amanu kutiba alaykumu siyam. Farlaama e dow mooɗon hoorugol nduu lewru suumayee, wano farliranoo e dow ɓen adiiɓe on, la'allakum tattaqun, bela jo onon on hulay Allah. Ko ɗum ɗoo woni ko addi suumayee. Hiɗa wakkili, hiɗa hoorude, inna alhamdu wa shukru lillah. Wallahi summa wallahi, no woodi musidɓe meɗen innitiiɓe ko julɓe, Gomɗinɓe wonde me Allah hino wooda. Hiɓe gomɗini yiite no wooda, aljanna no wooda. Hiɓe hooli wondema pellet ñande goo ɓe maayey, suumayee tawa ɓe, sabu leyɗe porto ɓe ronka hoorugol. Ɗum hino woodi ko kontotaako. Hiɗe wi'a, "Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un." Ko yurmi kon fof ko ɗum ɗo ɓuri e yurmugol. A julɗo, ɓii julɗo, suumayee tawa ma, a wonda e nawnaare, a wonda e ella hay e huunde, sabu tun ɓay hewtaama Occident leyɗe porto, hara tawata tigi tigi on a hoorata. A nawna hay e huunde ko waɗuma. Ammo Allah arsiki hoorugol ɗon, wi, "Alhamdu wa shukru lillah." O mo Allah arsikaari ɗa, mi toriki Allah yo Allah on sansu ɓernde makko nden, newnana mo wawgol waɗugol dewan ngal Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki, mo hoori ñallal gootal pet fi sabilillahi, hara wona hay suumaye, Allah woɗɗintinoya yeeso makko ngon e naatugol yiite jahannama, embere ka yaarete duuɓi 70 laakara. Hara sabu ñallal gootal pet, hara ko ñallal sunna, hooruɗo tenen, ma hoori alkamisa, ma hoori 13, 14, 15 e kala lewru, balɗe tati e kala lewru no fota wa hooruɗo hitaande. Amma hoora ñallal gootal fii Allah, hara hay gooto annda a hoori ngal ɗon, Allah woɗɗintiniima yiite jahannama, embere duuɓi 70 laakara. Jooni noon, si tawii noon ko farilla on hooruɗaa, ko ɗum Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki, kala gollal ngal jiyaaɗo woni e gollude, ko Allah subhanahu wa ta'ala no itti malaykaajo, ko winda baraaji ngal gollal ɗon si wonaa korka. Allah daali, "Fa innahu li," korka kan ko min jeyi ka, "wa ana ajzi bihi," ko min pet waawi anndugol njoddi neɗɗo hooruɗo. Accita sahawuuji ma, e tuuyooji ma, e faaleeji ma, heege muusa ma, naata ka nder suudu. An tun, hay gooto rentaama si wonaa taguɗo ma on. Firgo on hino heewi, kiisin on hino heewi, tew ñaameteeji. Ronka ñaamugol ɗum ɗo fof sabu kulol Allah. Allah inni, "Min kadi ko min yoɓay ma njoddi ɗum ɗo." Gollal aranal ngal goɗɗo haani waɗugol e ndir lewru. Si ɗum feƴƴi, alqiyam, naafugol. Balɗe nayi ni hannde, lannditi hoore ma, so tawi ila suumayee on ari, hiɗa heɓude ko ɓuri e fanɗude darɗe jeetati. Ko minimum on non. Ɗen ɗon naafete ɓaawo geeƴe. Ka ɗen ɗon kadi wonde parees no nanngude ma ronka naafugol. Kono si tawi parees on ngaamelo ngon fuɗɗike ma arde, anndini ko Nelaaɗo maaki dey, "Man qaama Ramadana," kala on dariiɗo naafu lewri suumayee, imanan wondude e gomɗinal, wahtisaban e ɗaɓɓugol baraaji ɗin ka Allah, "ghufira lahu ma taqaddama min zambi." Allah yaafanto mo bakkaatuuji ɗi ardinɗaa ɗin. Hiɗa mari dolle bakkaatu, tentini enen ko wuuri leyɗe porto. Ɗi kontotaako. Sa wakkilike a naafi, hiɗa gomɗini wondema pellet, Allah yoɓete sabu ko naafuɗaa kon e hoore gomɗinal maa ngal. A gollitirii ko Allah inni ya waɗu, ko Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam yamiri ma ya waɗu, wo anndu bakkaatuuji maa ɗin ɗi yaafaama. Woni ɗiɗi. Tati, Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki, "Walillahi utaqa'un minan nar, wa dhalika fi kulli laylatin min layali Ramadan." Ñande be ñande Allah no mari guluuje guluuje, ɓe o rinɗinta e naatugol yiite jahannama, ɗum ko jemma be jemma. Est-ce que hiɗa taweede e ɓee ɗo? Musiɓɓe julɓe tedduɓe, heewani, hewtani en, hara na leere ñaamugol haa paadaranno. Hewti hara wona leere ɗoyngol. Hewti hara wona leere fijundaaru. Na welsindagol e Facebook, ɗum suumayee yahay jooni. Ndaare hannde en heɓi nayi. Yo Allah jaɓan en, yo Allah taw en fof e rinɗinaama e yiite jahannam. Suumayee ko fokkitu ɗum. Mo hoori, o mali, wallahi mo hooraali kadi haray o naji. Suumayee kam, wallahi Allah hino mari guluuje guluuje yimɓe, ko tawata hino rewde mo. Ko rewata Allah, ɓeydata Allah, ko yeddata Allah, ɗuytata Allah. Sa rewi Allah, a rewi fii hoore ma, sa yeddi mo kadi, fala talumanna illa nafsak. Wata felu hay e gooto si wona hoore ma. Naafu jemma ka suudu ma. Wota innu fii alaa ka yaheede ka juulirde a naafata. Musiɗɗo julɗo tedduɗo, goɗɗo ko lo'i wo ko lo'i, ko foofi wo ko foofi. Wata o ronku darɗe ɗiɗi ɓaawo geeƴe ka suudu makko jemma. Wata waɗu suudu ma ndun wa berɗe. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe ɓay maaki ɗum, ko honno goɗɗo waɗirta suudu mum wa berɗe? Qur'aana janngataake e mayru, naafataake e mayru. Na yen innu ɓay alaa ka e naafeede ka juulirde en naafata. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki, julde ɗen foppu ko ɓuri moƴƴude ko ko on tigi juuli kon ka nder suudu muɗum, si wonaa julɗe farilla ɗen. Jooni non alhaali on ardii ɗo hannde kadi, hiɗen waawude heɓugol farillaaji ɗin ka juulirde. Amma naafilooji ɗin ka cuuɗi ɓuri moƴƴude, alaa kay naafeede ka juulirdaaji. Naafu ka suudu ma, wurnitira suudu ma ngol dewal Allah, tentinii ka lewru suumayee ɗon. Hay si tawi ko darɗe ɗiɗi ɓaawo geeƴe, a kontaama e naafuɓe ɓen, a kontaama e wurnituɓe jemmaaji ɗin, walaw bi raka'atayni, wo hay sey ko darɗe ɗiɗi. Ɓurɗo lo'ude on, ɓurɗo jaasude on, ɓurɗo foofude on, inna hay si tawi ko darɗe ɗiɗi. Kono heɓu ɗee ɗo ka suudu ma jemma. Fewndo sa huntike haa a gayni, fowtoɗaa haa yona immoɗaa. Jemma on himo raɓɓiɗi fewndo ɗo. Inna Allah, inchallah, ɗoyngol, ɗoyngol alaa fewndo ɗo. Mi jotto ɗo, mi janto innde Allah, mi jannga Qur'an, mi juula e ɓurnaaɗo tageefo, haa leere sullagol hewta mi sullo, inchallahu, si tawi mi fowto. A waɗi gollal moolanangal. Inna Allaha yabsutu yadahu bil layl. Allah no fonta juuɗe makko ɗen jemma, liyatuuba musii'u nahar. Fii enen ɓe bonnunooɓe ñalorma, yen tuubu ruttoɗen ka Allah. O fonta juuɗe makko ɗen kadi ñalorma, fii enen bonnunooɓe jemma, yen tuubu ruttoɗen ka makko. Ñande be ñande fewtu Allah, inna Allah, miɗo mari o problème, miɗo mari nde annde, nde miɗo mari nde maapunde, miɗo mari nde ɓitteede, miɗo jogii nde nawnaare, miɗo nawnira, miɗo faalaa, miɗo faalaa kaydi. Allah, mi torike ma okkoran ɗiɗo. Jonnoowo on ko kanko inni ya toro mo. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Joomi mo wi, toree lan mi jaabinanay on. Ko tongi en o jaabinande en ko en toraade mo. Sa toriki Allah tun, a timmini sartiji ɗin, o jaabinante. A sadaqa, ittugol sadaka. Ka lewru suumaye, no gasa goɗɗo inna Allah no jarribori lan nawnaare. Min on mi waawata hoorugol, kono naafu. Allah no jarribori lan nawnaare, mi waawata hoorugol, kono ittu sadaka. Sadaka ɓurɗo e moƴƴaade on fof ko sadaka ittaaɗo e nder lewru suumaye. Ɓurɗo moƴƴude e sadakaaji ɗin kadi, an tut'ima jaa'ian, ko nde ñamminta neɗɗo weelaaɗo. Fewndo en fof hiɗen anndi ko honto weelaaɓe woni. Hiɗen anndi ko honto bonnanaaɓe cuuɗi woni. Hiɗen anndi ko honto yaltinaaɓe e cuuɗi woni. Hannde kay ɓe maraa ka ɓe hoɗa, ɓe maraa ko ɓe ñaama, wonaa fere sakko ko ɓe huntora. Hiɗa anndi ka ɓe woni. 50 euros yonay buy, 100 euros yonay buy, ɗin ɗon ɗi fanɗaa ka woɓɓe goo. Ɗum ko 500 000 e goɗɗum. Annditii fii ɓen. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, si suumaye hewtiino, kala ko rewruno e juuɗe maɓɓe fof ɓe okkitirayno. Fii honɗum? Ɓe anndaa si suumaye aroowo taway ɓe. Wallahi summa wallahi, jawdi ndi accuɗaa ndin, hasiboore mayri ko an fawi. Ko an yanganii ndi, ko an mari ndi. Ardinan hoore ma ko adii a ardineede. A anndaa si o suumaye o accete. A anndaa si suumaye nde no lanna si tawi hara aɗa luttidi e wonki. Hay si a luttidi e wonki, a anndaa suumaye aroyoowo si tawi Allah tawnete. Jawdi ma ndin ƴettu ardinanaa ndi hoore ma ko adii a ardineede. Li yawmin la yanfa'u fihi malun wala banun. Ñalaande goo aroyay, wallahi ndi jawdi ndi nafataa. Wata ƴettu jawdi ma ndin mara, hara musiɗɗo ma no weela. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki, laataaki ko wiyetee julɗo, jogiiɗo iimaanu timmuɗo, ñaamayɗo haa haara, mara waltina, hara kawtal makko ngal hino weela. Miijitii fii ka hoɗo ma ka Fulawa, haa hewti Konaakiri, ko miskinɓe njello woni ton. Ko yimɓe njelo woni ton tawata maraa ka hoɗa. Ɓe maraa ko ɓe huntora. Ɓe maraa ko ɓe itira kooƴe maa ko ɓe soƴƴira. Ɓe maraa hay ko ɓe ɓorno. Hiɗa mari armoire ma no heewi tef. Hay ƴettugol ɗi ɓorniɗaa ɗin naɓana ɓen ɗon a waɗata. Ko yo waalo ɗon yi'a ɗum ɗon. Kompule be kompule e paɗal mum e tikkawol muɗum. Kompule be kompule e kufune muɗum e paɗal muɗum e veste muɗum e manteau muɗum. No woodi woɓɓe to yaareteeɗo ka juma on, yaareteeɗo ka denna bo, ka fatunde, kala jama ko waɗi hara ko gooto. Ɗiɗo foppo a ɓornotaako ɗi. Wallahi summa wallahi. Ɗi wallinɗaa ɗi ngaalaa e ɓornaade, Allah lannditoyto ma fii majji yawmal qiyama. Conci ɗi nga ɗi innay Allah o, o ƴetti o mari lan ɗo alaa lan rewirde Allah. Allah ittu haqqe an on e dow oɗo. Musidɓe julɓe tedduɓe, no wowi hatonjinɓe e ɗum ɗo. Si ɗum ɗon feƴƴi, huntingol hooruɗo. Huntingol hooruɗo. Kalkilen moƴƴa. Hiɗa jogii ɓeynguure. On anndi huntingol hooruɗo on? Na innugol ko ɓe jananɓe to. Hiɗa jogii ɓeynguure, fayɓe nayo, njeego, njeeɗiɗo. Ko an woni e liɓude dépense ɓee ɗo. Ɗa mari baraaji ɓe fop maɓɓe si ɓe hoori. Wonaa non fere sa ƴetti a yaltinoyi yaasi kadi. Ko ibda man biman ta'ul. A fuɗɗorii ɓeynguure ma nden. A arii kawtal ngal, a arii siɓɓe ɓen, a arii ɓadondiraaɓe ɓen. Kala mo huntinɗaa ɗon hiɗa mari baraaji wano wa makko. Sa huntinii 100 e nder ñallal gootal, a winnante baraaji wa sa hoori jalɗe 100. Sa woni sabu 1000 huntike, ko wano a ɗum kadi woni ko winndanteɗaa. Ndaari no sa ƴetti ɗo 100 euros a naɓi e famiiji goo. 500 ɗi ko mi wowlata soono be soono. Suudu be suudu yo heɓu 100 000. Ɗum ko cuuɗi 10 non. No gasa suudu be suudu hara hen toon fayɓe nayo ma njowo wowɓe hoorugol. Ɓen ɗon ɓe hoora, sabu ko ɓe soodoyi sukkar hoy, ɓe waɗi e mboyri hoy maɓɓe, ɓe taƴiri sabu ɗum ɗon hara ko an woni sabu ko huntini ɓe. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ko ɓe maaki, ɓe maakaari a ñammin mo dey. Ko ɓe inni ko man fattara sa'iman, kala on huntinɗo hooruɗo. Walaw bi shiqqi tamara, hay si tawi ko feccere tamaroore. Feccere tamaroore. Ƴetta pake hun tamaro, ko tamarooji jelu woni nder ton. Hooruɗo be hooruɗo ara ƴetta ɗo wootere. A huntinii mo, hiɗa mari baraaji wa ñallal ngal o hoori ngal, o ɗuytantaake, an kadi a ɗuytantaake. Ndaare no moƴƴere weli heɓirde, tawata hay huunde kutaari ma. 50 euro hun ma ɗo, a naatay ɗo e Aldi, ma yaha gaara ɗo jooni Mal Gare, ɓe winndana ma ɗon, ara hiɗa yenna, a mara baraaji, a yoɓay mbuuɗi ɗin, Allah lannditoyto ma fii majji kadi yawmal qiyama. Wa an malihi, fii jawdi makko ndin, min ayna iktasabahu, ko honto faggitiɗaa ndi, wa fima anfaqa, ko honto kadi woni ko dépensuɗaa ndi. Amma noon si tawi ko ɗa. Ko ɗum si Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki e hadis, jente mo moƴƴa. Ɓe inni wo yawmal qiyama, wo alaa hay e gooto sina o ninsoyay. Ɗum ɗo maapini sahaabaaɓe moƴƴa. Ɓe lannditi Nelaaɗo, ɓe inni Nelaaɗo, hay menen julɓe ɓen, men gomɗinɓe ɓen, rewɓe Allah ɓen, men ninsoyay? Nelaaɗo maaki, hay onon on ninsoyay. Wo meɗen anndi ɓe wonaano julɓe ɓen, ko honɗum watta si ɓe ninsoya? Ɓe ninsoyay haa ni no hara ɓe woniino julɓe. Menen kadi ko honɗum ninsinoyta men, Nelaaɗo? Nelaaɗo maaki, si Allah jonnitoyii ma baraaji, 50 euro mo huntinnoɗaa hooruɗo, ma darɗe ɗiɗi ɗe naafunoɗaa jemma, ma senngo wooto Alqur'aana ngo janngunoɗaa, a yii baraaji muuɗum no fotata, a ninsa e ina jaka haa ni no hara mi waɗay no ɓuri ɗum ɗo. Ko ninse ɗen ngonande julɗo on ni yawmal qiyama. Ƴettee senngo wooto Alqur'aana, ko binndi 15 woni ɗon. Binndol be binndol ko fanɗi o a taway ton kalfe 50. Halfere be halfere nde jannguɗaa hara wonaa suumayee ko baraaji 10. Halfere be halfere nde jannguɗaa e nder suumayee ko baraaji 70. Sa inni alif lam mim, alif on baraaji 70. Baraaji on gooto no ɓuri hakkunde leydi e kammu. Laamu on 70, miimu on 70. Ɗon ɗo a heɓi 210 sabu kalfe tati. Ñande be si a heɓi senngo. Jooni non mo be men yo lannditi hoore mum ila suumayee on ari. A heɓi hisbaaji jelu. A heɓi juzu'aaji jelu. Ko janngaa e nder Alqur'aan. A heɓi naafaaɗi jelu. A juuli e Nelaaɗo nde laabi jelu. Ko ɗum jooli jelu juulata e Nelaaɗo e nder ñallal. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam no maaki, kala juuluɗo an e nde wootere, Allah juulay e makko nde laabi 10. Sa heɓi ɗum non nde laabi 10, ma nde laabi 100 e nder ñallal. Baraaji ma ko anndi ɗum wo ko Allah subhanahu wa ta'ala. Ko ɗum ɗi moƴƴereeji ɗo fof ɗi kontotaako, ɗi limotaako. Ko ɗum si Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, yo luttoy ka nder yiite jahannama. Yo luttoy ka nder yiite jahannama, tefoore an hewtoyta on ɗon. Kala on mo suumayee ari haa tawi. Tawata suumayee yahay himo wuuri, hara himo luttidi e bakkaatu. An a naafaari, a hooraari, a ittaari sadaka, a ñamminaari ñaametee, a huntinaari hooruɓe, a janngaari Alqur'aan, a jantaaki innde Allah, a hinsinaaki, a juulaari e ɓurna tagaafu sallallahu alaihi wasallam, a jokkaari enɗan, hay e huunde ko waɗɗaa, sinaa ƴawra jolda tippoo fii ko gasata. Aduna on ila o tagaa ko nii o wa'i, ko nii o luttirta kadi ila yawmil qiyama. Ko yimɓe ɓen woni e sansude aduna on ko kanko. Naa yimɓe ɓen boni, naa aduna on woni ko boni, ko wonɓe e hoore aduna on ko ɓen. Ko ɗum si Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam hino haɗi yennugol, ɓe inni, "Wala tasubbu dahar." Wota o yennu aduna on, hay e huunde o waɗa. Ko gooto on ni, o wonnooɗo fewndo sahaabaaɓe ɓen, ridwanullahi alayhim, ko on kadi woni fewndo ɗo. Mi toriki Allah subhanahu wa ta'ala on, wata ndu suumayeeru yaltu sina hara en fop meɗen, enen e mawɓe meɗen, en rinɗinaama e naatugol yiite jahannam. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله على نعمة الإسلام. الحمد لله على نعمة الإسلام وكفى بها من نعمة. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Mi darnira yewtere an nden honɗum, musiɓɓe julɓe tedduɓe. Ɗo wotton piihun kun welsindi ɗen, tawata moƴƴere muɗum hino ɗuuɗi e muɗum. Ko honɗum woni ɗum? Ko sullagol. Woɓɓe a nanay min na min mi waawataa sullaade. Si mi sullike reedu an ndun uppay. Si tawi mi sullike hannde kadi tampinay lan hoorugol ngol ñalawma. Laa, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaka taa inna goɗɗum moƴƴere no e muɗum. Allah waɗi barke e huunde tawata nden nde lorrete. Ko an woni dartaari alhaali ma on. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam e maaki wo mofte maɓɓe ɗen seerataa hiɓe e moƴƴere. Mofte an ɗen ɓe seerataa, Allah waɗay barki e maɓɓe fodde hiɓe huntaade law ɓe sulloo kadi. Ko wi'etee sullagol naa immagol ñaama maaro haa maafe haako haa reen ndun timma. Naa ɗum woni sullagol. Ko yaa immo ado fajiri on feerude, hay si tawi ko tamaro wootere wondude e anniye. Miɗo sullaade ɗum ɗo, ñentingol maako Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Haray a sullike. Immoɗaa yaraa goble gooto ndiyan, a sullike. Waɗaa teehun yaraa, a sullike. Ɗum ɗo Allah waɗay barki e ma, o waɗa barki e korka ma kan, o waɗana ma moƴƴere ko anndi no nde fotata wo ko Allah subhanahu wa ta'ala. Ko Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki ɗum. Immo sulloɗaa. Ko ko fanɗi wo, ko kum fanɗi. Woɓɓe ina min si mi ñaami nde wootere ka huntagol lanni lutti janngo kadi. Na ɗum wi'aɗaa. Si tawi ko a jokkay ɗo l'islam on, ko ni gertata. Immo ado subaka on taw 4 heures, waɗa darɗe ɗiɗi taw. Ko ɓuri moƴƴude e naafiila ngon fof ko naafiila ngon ka tataɓal jemma sakkitoral. Ko ɗon Allah iwata e jaati makko ka woni ton, o ara haa o kammu ɓadiiɗo en. O inna ko ayyo kaarijo, hiɗa mari bakkaat, toroɗaa lan mi ittanama. Ko ayyo kaarijo, ɗa jogii haaju, toroɗaa lan mi huntanama. Hiɗa jogii maapunde, toroɗaa lan mi ittanama. Ñande be ñande ko ni Allah subhanahu wa ta'ala noddirta en. Miɗo toro Allah subhanahu wa ta'ala on, yo Allah taw en fof meɗen en rinɗinaama e naatugol yiite jahannam. اللهم لا تفرق هذا الجمع إلا بذنب مغفور وسعي مشكور وعمل متقبل مبرور. Mi toriki Allah subhanahu wa ta'ala, kala ka julɗo mari annde e hoore aduna on, yo Allah ittan mo. Kala ka o nawni ma o nawnira, yo Allah o sellin mo, sellinana mo. Mi toriki Allah jogaaɓe ɓen ka meɗen, yo Allah jonnitu ɓe hoore maɓɓe. Bonnanaaɓe ɓe, yo Allah lontinan ɓe milliardji. Mi toriki Allah waraaɓe ɓen fof, yo Allah kontu ɓe ka yanɓe shahid. Mawɓe men wuuruɓe e faatiiɓe, ko Allah mari aljanna, yo Allah on okku ɓe. Ɓe yangike, ɓe tampi fii meɗen wuuruɓe e faatiiɓe, yo Allah yoɓir ɓe ɗum ɗon naatal aljanna. En toriki Allah enen kadi, yo Allah okkor en zurriya ko du'anto en ɓaawo meɗen. Mi toriki Allah, yo Allah wurnu en e hoore o aduna haa ka ngurndan moƴƴani en. Ñande tawata ko o laakara moƴƴani en, Jannatul Firdaws al Aala, yo Allah ƴettitu en nden ñande. Mi toriki Allah subhanahu wa ta'ala no mooɓorɗen ɗo ni, yo mooɓiro en ni gaɗa siraate wondude e yaafeede. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. وأقم